Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama TV, Mamadou Dawda kadi woni artude salmina on ka hannde mercredi on ɗo le 12 juillet 2023. Salmina on fof, lanndo si ɗon e jam. En salmini technicien ɓe meɗen ɓen ka télévision meɗen Jama TV. Hiɗen lanndo si tawi ni fof no e jam, mo kala ka hikkitori, yo Allah fawdu en, en foppu jam. Hara en salmini ɗo Mamma Saliou Dukuku, wattude e sonna makko hino maake Hajja Sori Binta ɗo e Grand Yoff Pamecase. Wattude e Mamadou Alpha coiffeur jo kadi wonuɗo toujours Grand Yoff Pamecase. Haray ɓe salmina, hiɓe jarna kanko Mamadou Alpha Kokuma coiffeur jo on. Arten non e ko faandi kadi ka meɗen kon, hiɗon anndi sous-préfecture Duguntuni, district Kokuma. Ko ɗon mi woni tentinde Kokuma ka mi jibinaa ɗon. Victoire moolanaaɗo hino heɓi ton, kon ɗum wonta ɗum yawnooɓe brevet, maanaa examen on. Ɗon anndi ko 47 personnes woni ko yahunoo. Ɗum ko Kokuma ka amen. E nder 47 on fop, iwayɓe sixième yaha septième, 44 personnes heɓi. Ɗum ko yettude Allah. Koko weltorte, koko yewtete kadi. Sabu ɗum ɗon ko victoire moolanaaɗo. Ko hikkitaymi ɗon, Kokuma yaaɓe e jooɗiiɓe, yo ɓe jonnindir ko ɓuri e yaawde fii no collège heɓora. Fewndo ɗo non, waawetaake habbeede, parce que ɓee ɗo e yiɗay nafitorde ɓe, ɓe gañiiɓe ɗum ɗo. Wonaa non hikka tun ɓe woni e gañaade, kono toujours etoɗen ko ɓe gañii ko mottindire waawa en nafudude e maɓɓe. Hiɗon anndi, ɓe waawataa déplaçaade yaha nokku goo. 44 personnes. Hiɓe ɗuuɗi seeɗa, ko yettude Allah. Haray ko e wakkilo heɓen collège ka meɗen. Mo tawata kala ma ni paasuɗo ko ɗo waawata arde jannga, kontina ganndal muɗum ngal. Hara o yaaraali ɗo, o yaari ɗo. Sinaa ɗum ɓe wakkiloto haa ɓe gañoo, ronke wallitaade ɓe, nafiden e maɓɓe. Haray ɗum ɗon ko accitugol hakkil. Jooni non, commission meɗen ka arak fii pottal Kokuma, ɗum ko groupe meɗen WhatsApp. Ardina Alhaji Mamma Saliou Bari Busura, mokobaaɓe meɗen ɓen ka commission meɗen arak fii pottal Kokuma. Hiɗen fuɗɗorde ɗo o, Soro Ibrahima Boori, misiide Kokuma. Alhaji Abdullahi Paate, misiide Kokuma. Ibrahima Sori Lamba Gaɗapara. Ceerno Yaya Basengi. Alhaji Abdullahi Khadir Lamba. Ceerno Mamadou Saliou Karamoko Kokuma. Wattude e hooreejo meɗen ka Ligue Islamique, ɗum ko Ceerno Abdul Guddusi. Wattude almaami ɓe takkiiɓe makko ɓen fow, haray hino hollita ɗum ɗo. Arten ka Alhajji Ceerno Mamma, ka Ceerno Abdul Guddusi, aren tawo ka Ahmadu Wuuri. Oo ɗo ko Monsieur Amadou Wuuri mo ɓe innata on looɓata. Oo ɗo kadi ka Sage woni ko bokki. Arten non ka hooreejo liigi meɗen on hino inne Ala Ceerno Abdul Guddusi, misiide Kokuma. Wattude e almaami ɓe ɓe wondi ɓen fow, arten kadi ka président district meɗen, hiɓe inna mo Mouhammadou Samba Bari, jeyaaɗo e nde misiide Hasanamba ka innetee ɗon Madina Hoore Boowal, wonanɗo en fewndo ɗo ka meɗen, kanko Mouhammadou Samba Bari. Haray hiɓe weltana, hiɓe jarna. Arten non kadi toujours e halfinaaɓe sortisanɓe ɓen ka meɗen Kokuma, ɗum no inne Ceerno Mammad Teli ley Fello Bombi ɗon e Konakiri Sonfoniya, e Mammad Daawuda Kurkoto wontirɗo ɗo e Dakar, wattude Alhaji Aliou Lamba Fangol, Alhaji Bobo Goroyi, Alhaji Mamma Saliou Ɓulel Kubi wontiran ɓen toujours ɗon e Amérique, e Alhaji Allahi Abdul Khadri dow Lamba Gaɗapara, e Alhaji Mamadou, e Alhaji Mamma Jang Tunti Kokuma, wontirɓe toujours ɗon e Angleterre, e Ahmadou Bari, jeyaaɗo nde misiide Hasanamba, ka innetee ɗon Madina Hoore Boowal, kanko Amadou Bari. Arten kadi e Mamadou Haadi Tunti Kokuma, e Amadou, e Mamadou Saliou Bala, wontirɗo ɗon e Guinée Bissau, e Allahi Abdul Khadiri Dow Lamba wontiran ɓen toujours ɗon e Sierra Leone, e Alhajji Ibrahima Sy Kokumaaji wontiran ɓen ɗon e Kindiya. Haray ko ɓee ɗo woni ko halfina sortisanɓe meɗen Kokuma ɓen ko yon eto haa nde jannde fayɓe ɗo waawa en nafude. Ɓe innutumi ɗo ɓen fow. Miɗo tanƴini mi haali fii liigi meɗen islamique on, ɗum ko Ceerno Abdul Guddusi. Mi haali fii président meɗen district on, ɗum ko Mouhamadou Samba Bari. Mi haali fii président groupe on, ɗum ko Alhajji Mamma Saliou Bari Busura. E hedditiiɓe ɓen fow, e hedditiiɓe ɓen fow, e ɓe kontaɓa ka ɗo ɓen fow no ton, en tuggayɗa tun fii yo calɗi ɗin fow waaw yiitudude. Haray on jaaraama, on weltanaama, yo Allahu waɗu fiira e barke e ganndal fayɓe ɓen. Ɓe wona nafitorta, ɓe nafa hoore maɓɓe. E arayɓe ɓen kadi fow. Haray ko ɗum ɗo wiinomi mi hewtin en ɗo ka Jama TV meɗen ɗo. Miɗo yiɗi non activité ji ɗin fow yon fewtinan en ka Jama TV ɗo, sabu oɗo ko télévision meɗen. Ila ka woni jeyaaɗo Duguntunni Kokuma, no ka nder télé ga, kala activité ji ko waɗata, haray ko yon fewtu, suivon kadi télé on, anndon ko honɗum woni yawtude ɗo, ɓa ko télévision meɗen kayneteɗon Jama TV. On jaaraama, on weltanaama. Jërëjëf sama mbokk yi, sawa na ngeen def. Yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla may wér ak wérle. Jërëjëf, jërëjëf. Léegi nag tey, comme ni ma ko waxee woon rek, histoire yi ñuy def mooy histoire nettali yoo xam ne yeete la. Soo ko dégloo, dalay xamal lu bari, dalay yee. Day tax nga xam loo xamul woon. Léegi ñu ngi ñëw tàmbali si histoire yi, mais si Pol laa koy njëkke wax. Awa, haray hiɗen artude non jooni ka Tindi e Taali e haala Pular. Ko karamokoojo gooto, oo ɗoo ko jannugol Alqur'aana woni golle makko. Kanko kaka woɗɗitii non woni ka o woni hakkunde makko e ca'e ɗen. Kono imo waɗi ton wuro, waɗi ton kadi duɗal. Fayɓe buy non aray ka makko. Sabu kanko jannugol makko ngol ko façon goo. Wonaa jannugol tun haa tippina fira yaha. O jannete needi, o jannete comportement, o jannete no wondirta e kala neɗɗo. No o janniray ma non, ko non kadi o wondiri e sutura, kanko karamokoojo on taw atti wondude e needi. Fayɓe arɓe ɓen fow, kala woñiiɗo, o wurtirte hakkil, o addana ma aayeeje ɗe tawata, si o firanii ma ɗe, a taway a waawataa depaasude goɗɗo, a waawataa ronkude wondude e needi. O karamokoojo ɗo. Taalibaaɓe buy, ko kanko woni ko janni ɓe. Ko guruppaaji, guruppaaji. O groupe ɗo yahay tun, groupe goo kadi ara. O groupe ɗo yahay tun, o groupe ɗo kadi ara. Ñande goo non groupe fottiti ɗon. E nder ka ɓe fottiti ɗon, no woɗɗiti saare nden no. Iɗe waawi de tun wano kilo 60 hakkunde muuɗum ka o woni ɗon. Taalibaajo goo addaa ka makko ɗon. On taalibaajo ɗon, o addaa ka makko, hiɗon anndi jannde, kala ko nafata aaden si ka fuɗɗoode fow muusay. Kala ko yiɗaa ka aduna ɗo, si a fuɗɗike tun, ko ma muusa. Arataa tun wela. Si muusii, ko e nder ɗun anndataa. O taalibaajo ɗo, ɓaawo addaama e ngal duɗal, on karamokoojo. O addaa haa o gayni, o fuɗɗii janngude. Jooni non, yaw addoyaa kara on, nele ɗen, e anngal ñaamugol wattu bee wattu, anngal hirtagol wattu bee wattu, woni ko sonji o taalibaajo addaaɗo ɗo. Haa o jiɓii ko honno gerdata. Ɗon anndi karamokooɓe ɓen, woɓɓe aray addana ɓe, maanaa weltanooɓe addana ɓe jawdi. Ber ko Alla taaginani ɓe wo, woɓɓe adda maaro, woɓɓe adda paɗe ko fayɓe ɓen ɓornoo, woɓɓe adda mbuuɗi tigi tigi. Mawɗo on addanaa ɗon mbuuɗi, maanaa karamokoojo on addanaa mbuuɗi. O ƴetti mbuuɗi ɗin, o waɗi ka ley guri. Mo weƴƴiti guri, ko ɗon o toolotoo. Si mo winndande ɓe, ɓaa haray ndaha kan no ɓatti mo e karambol ngol, ko ɗon o winndanta ɓe. O ƴetti mbuuɗi ɗin, o waɗi ka ley guri. Tun fanaa heewi, ɓe salligii ɓe fop. Ɓe naati, ɓe juuli. E nder ka ɓe juulata, ɓe salmina ɗon tun, yaltugol maɓɓe ngol, taalibaajo sakkitaaɗo addeede mo tawata affaire on tampinii mo, ko woni ton kon faalaama mo ɓittinde, hakkil kin faalaama dogugol jannde nden, o hittini, o yehi ka ley guri, o sorti mbuuɗi ɗin, o ukki ka jiifa makko, o suuɗi ɗi. Ɓaa o suuɗii ɗi, a memay tun kun goɗɗo o anndita, o mbembo, o anndita ka o waɗi ɗon. Ko ɗum wasi ɓe nata kalifo, ñande memuɗaa kalifo, joom mum aray lanndito. Memugol makko mbuuɗi ɗin, karamokoojo on santiri mbuuɗi ɗin ƴettaama. O ari o towni guri ka o waɗunoo ɗi ɗon ka ley guri, o yi'aali ɗi. O ɗaɓɓiti ton fof o yi'aali ɗi. Jooni non o taalibaajo hulii haa wata ɓe piyi mo ɓaa o huli. O maƴi, o jiɓike jooni ko honno ɗum ɗo mutirta, hara anndaaki, sabu o yiɗaa anndo e hakkunde yeruɓe makko ɓe o woni janngudude ɓen. Jooni non, taalibaajo on hakkil mum kin fof gite ɗe nanngi ƴawgol. Karamokoojo on jooni waɗi solution. O wi continue janngo. Ɓe continue ɓe janngi. Himo waajora ɓe doy, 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 doy. O inni, kala ƴettuɗo kun goɗɗo, ara ya huti hoore ma. Siɗa hooli hoore ma, memata kun goɗɗo. Awa kun goɗɗo lumbitataake kadi siraate. A waata lumbudude e kun goɗɗo, siraate marsata. Ko si a laaɓi pos, Allahu lanɗo yaafo ma. Ƴettata ko fota taw abre zarran, ɗum ko peccitum, peccitum foññewol. Wiya a lumbiday e muɗum siraate. Gasata. Ɓittinoyte. Wata goɗɗo ƴettu kun goɗɗo. Si a weelaama, wi hiɗa weela, okkoreɗa ñaama. Si a holi, wi hiɗa holi, ɗaɓɓaneɗa conci ɓornoɗa, kono wata neɗɗo sattu haa wujja. O addi sifa ngumbaaju, addi sifa ngumbaaju. Oya maƴi ka jooɗii ɗon. Sikkitii jooɗi wirte. Karamokoojo on non wi'i, mbuuɗi mutii ɗo. Te ko enen ɗo woni ko ƴetti ɗi. Kono karamokoojo on ko marɗo hakkil, ko annduɗo kadi ko honno neɗɗanke yaarantee, hara fii makko bonaali. O fanki bute, o wi'i jooni, ko sarti, mo bee wata sottu ka woni ɗon. O sersertini ɓe ɓe fop, o waɗi ɓe saffaaji ɗiɗi. Ɓe beccondiri. Kamɓe taaliba ko ari janngugol kon fof no beccondiri. Darii. O ƴettuɗo no diwna tun, kono ɓaa karamokoojo wii daree, ɓe darii nokkun gootun, ɓe serserti wani e to saffaaji ɗiɗi. Karamokoojo on ƴetti ɗon tikkawol, haɓɓi gite mun ɗen. Wii ɓe fof yo ɓe huccu, wata hay gooto fewtu e makko. Karamokoojo wii ɓe fof yo ɓe huccu. Ɓe hucci. O ari o fuɗɗori hikkitorɗo sera on. O naada juuɗe ɗen, o yaltina. O tawa naa ɗon. O naada juuɗe ɗen, o yaltina. O naadiri non, o jokkiri non, o jokkiri non, o jokkiri non, o jokkiri non, haa o hawri e jogiiɗo mbuuɗi ɗin on. Kono o kontini tun. O henndaaki ndi mbuuɗi ɗin, o wi'i, "E, ko an ƴetti ɗi." O fanku bute, o kontini ko o jokki kon. O kontini haa saffol ngol gasi fes. On tuma ƴettuɗo on huli, kono ɓaa mbuuɗi ɗin sortaama, karamokoojo on haalaali, o deƴƴi ɗon tun. Karamokoojo on kontini haa saffaaji ɗin gasi fes. Ɓaa ɗi gasi, o joƴƴini ɓe ɗon. O waajori ɓe doy, doy, doy. O wi'i, "Daal tagaaɗo, mo bee yo rento kun goɗɗo, ɗum bonnay aduna aaden. Sa ƴettii kun goɗɗo, ka ayɓe woni, ɓe ƴettii leɗɗe, ɓe luubike ma, ɓe gaañii ma, ɓe warii ma, ɓe helii ma koyngal, ɓe ittii ma ñiiƴe, wonaa ɗo haray a bonnii aduna ma on e meere, haa han o yi'aali goɗɗo no wujji nafi, kono wujji lorrii nanoton. Haa han dey mi yi'aali goɗɗo no wujji hino nafi, haa han waɗaali. Ko himo wujji haa gasi, lorrii." O waajori ɓe ɗum ɗon, tawi o hetti mbuuɗi ɗin haa pari, o wi'i, "Jannge." Ɓe kontini jannde maɓɓe. O itti ko haɓɓi gite ɗen kon. Ɓe kontini, ɓe kontini, ɓe kontini, ɓe janngi, ɓe fop. On troupe arɗo ɗon fop, ɓe fop ɓe hunƴi Alqur'aana. Allah waɗi on groupe ɗon du'ondiri e karamoko maɓɓe jannooɓe ɓen ɗon fop ɓe yehi. Mo bee non yahoyi ɗaɓɓere. Groupe goo kadi aroyi. Ɓen ɗon janna feƴƴi yehi. Groupe goo kadi aroyi. Ɓen ɗon kadi janna feƴƴi yehi. Parce que karamokoojo on no waawi jannude, imo mari needi. O ƴettunooɗo mbuuɗi ɗin, yehi haa o heɓi duuɓi 35. On tuma Allah okki mo jawdi, okki mo magasin, okki mo otooje, okki mo galleeji, okki mo piiji hewɗi ko ɗaɓɓetee ka aduna ɗo, kanko on ƴettunooɗo mbuuɗi ɗin tigi tigi. Jooni kanko tun e hakkil makko kin himo waajitaade. O wi'i, "E, Allahu akbar." O yetti Allah e o karamokoojo. E si o karamokoojo wirtuno mo, haray no aduna makko on boni. Sabu ɗum ɗon mutataano, hay so heɓiino jawdi haa ndi tuggike ka kammu. Ɓe innayno do, ndaaron do ko o wujjunoo ɗo. Kono Allah waɗi karamokoojo on tigi tigi anndaali ko hombo. Ko kanko ƴettuɗo ɗi ɗon pette pet. Waawi anndude woy ko kanko woni ko ƴetti ɗi. Ko kanko tun e hakkil makko ki woni waajitaade, yetta Allahu lanɗo taguɗo mo on, weltano o karamokoojo. Ko honɗum o weltanori o karamokoojo? Ko ɓaa mbuuɗi ɗin, ko kanko tigi woni ko ƴetti ɗi, karamokoojo on surrii mo. O tawi ɗum ɗo ko hakkil ki tawata, ɗum ɗo intérêt, o intérêt mo haa ka goɗɗo o anndaa. Kanko on taalibaajo. Ko honɗum o waɗi? O naati ka magasin makko, o ƴetti camion makko haa heewi tef. O sarsi ɗon saaku 600 maaro. Ɗum no inne 15 tonnes. O sarsi ɗum ɗon haa heewi taf. O takki ɗon diwlin. O takki ɗon piiji ko yahata kon fop, o takki nebban ture. O ƴetti mbuuɗi ko yahata waɗo 10 millions francs CFA. O watti ɗum ɗon ka saaku makko, o ƴetti soferjo makko goo, o wi ɗowtee lan ɗo. Ɓe wi ko honto yahata, o wi ɗowtee lan rek. E jaka ko neldugol karamoko makko ɗum ɗon naɓi mo. Kanko e soferjo makko on, ɓe kontini, ɓe kontini, ɓe kontini, ɓe kontini, haa ɓe hewti ka o karamokoojo woni ton. Karamokoojo on maƴu tawo, ɓaa yi'ii mo, annditaali mo, waɗii waare jooni, no janngi, waɗii waare. Kono kanko yi'i tun karamoko makko, o jooɗii ka leydi, kanko e conci makko laaɓuɗi ɗin fof. Karamokoojo wi'i, "Ar jooɗoɗaa ɗo. Hatta ɗum na fus, si a wonii ɗo, mi wonii ka toy, a wonii ka jolti, ittataa no wawɗaa non, ittataa no mi wayi non. En fof sen jooɗodii ka leydi, ittataa no mi wayi non, ittataa no wawɗaa non." Lanɗo, so innaama ko lanɗo, wonaa fii mo jooɗii ka toy ton ɓurtata mo waɗde lanɗo. Hay so jooɗii ka leydi ko lanɗo. Awa min kadi, si ɗi hara mi jooɗii ka leydi fotuɗen, ko mi karamokoojo. An kadi sa jooɗike ka leydi, en fof ko en tagaaɓe, Allah addi ka aduna ɗo. Ko en okkindiray tun teddungal. Ɗum pet jooɗo ɗo, o wi awa, o jooɗii. On tuma karamokoojo no ndaara tun oto on ko gaari kon. O wi, "He, haray dey ko min ari ka mon neldi on ɗum ɗo sabi Allah. Ko maaro ɗo, e ɗan nebban ɗo." O konti mbuuɗi ɗin million 10 CFA, o watti e junngo karamokoojo makko jannuɗo mo on. Karamokoojo on jaɓi, du'i haa wulli. Wi yo Allahu lanɗo yoɓe ko ɓuri e moƴƴude. Yo Allah waɗane njoddi aljanna. Sabu ko min jannu ma. Ko ɗum anndutuɗaa ɗum. Ko fii Allah woni ko waɗirɗaa. Si aaden annditii karamoko mum, miɗo torii yo Allah waɗu fiira e barke e jawdi heddiindi ndin. Danda ma ñaw e ñawreede, danda ma battane bonɗe, junubaaji ma fof e junubaaji mawɓe ma, miɗo torii yo Allah lanɗo yaafo ma, sabu ko mi jannu ma kon. Miɗo torii ɗum ɗon Allahu lanɗo on. O wi, "Awa karamoko en, miɗo faalaa naaten ka kayborru mon, yewten seeɗa ɓeydondiren." Ɓaa ko mi wonnoo paykun, ko ɗo mi wonnoo, ɓe naatidi kamɓe ɗiɗo ka suudu karamokoojo on. O wi, "Ko huunde wootere markuɗon ka nder ɓernde an, ko mi accitata e mon aduna." Karamokoojo wi, "Ko honɗum?" O wi, "Fewndo sertinton men ɗo ka saffaaji. Ko min aanunoo ɗo paykuyyaagal, ɗa anndi paykun fayda anndataa ko nafata ɗum. Seytaane poolay ɗum tun, wi'a suuɗoto. Ko min ƴettunoo mbuuɗi ɗin ka ley guriika mooɗon." Karamokoojo on uggini, ɓanti, fesi. Haa gonɗi ɗin juuri. On tuma o fompi gonɗi ɗin. O inni, "Ko huunde wootere wullumi. Mi yiɗaano anndude ko hombo, mi yiɗaa wirtude tagaaɗo. Ɗum ɗo wullumi. Ko ko anndinɗaa mi ko an kon, ko ɗum fesumi dey. Wonaa goɗɗum goo. Ɗum ɗon, mi yiɗaano anndude fes ko hombo. Kono non ɓaa a haali, yo Allahu surre aduna e laakara, surra kala ɓiɗɗo julɗo kadi yiɗɗo ko moƴƴi aduna e laakara. Kono mi yiɗaano anndude. Ɓaa a haali, mettanno seeɗa, kono ɓaa a haali direct, mi yaafike kadi ko metti lan kon, ko wullini lan wo ko ko anndinɗaa mi ko an kon. Mi yiɗaano ɗum ɗon. Aduna, okkoran surran, ñawlan surran. Kala ko waɗatɗaa mi surran, wota wirtan. Piiji bus no bona ka aduna ɗo, ko ko wirtindiraa kon pet addata ella. Sinaa ɗum hay fus, a wuuray e yem, rewa Allahu lanɗo taguɗo ma on, ko kanko anndi si yaafoto ma e si yaafotaako ma, kono haray hiɗa e jam. Kono piiji bus no wirtee ɗo, hay sa rewi Allah, haray tampere no jokku ma, ella no jokku ma, maƴitande toujours no jokku ma, fii sa wirtaama. Hiɗon anndi ka nokkeeli ka meɗen, heewɓe, wano ɓee worɓe, jokkitayɓe ɓeyngu mum ka yaari. Parce que ko ɗum woni ɗaɓɓitangol hoore mum tanaa. Si debbo accii ma ka suudu ma, a yonaali mo, o yo ɗaɓɓi gorko goo, a du'aaka mo jokkutude, parce que ko mettu ɓernde sinaa ɗum woni ko heɓata. Jokkitayɓe rewɓe mum wirta, piira, piiride, sonka, ko battane bonɗe ɓe accata. Ana accitay debbo on. Ko ya yahu ɗon haa heɓa taanira. Hoore ma nden fof wona puri. Hara ka yaata o, ka ɗoyeteeɗo, ɓe inna do ko o ɗo nannguduno e ɓeyngu mum, e kaarijo, ɓe waddi ɗum ɗo, ɓe waddi ɗum ɗo, e hino ni taaniraaɓe makko. Hara ɓiɓɓe ɓen tigi tigi, hara na wi ko honɗum watta ɗum, ko anngal sutura. Goɗɗo no wujja ɗo huunde, o wirte ka hakkunde jamaa. Sabu ɗen gacce ɗo ronka mo accinde sa wujjugol. Luttira non. Hiɗon anndi ko honɗum ɓuri mettude maanditaade? Koko moƴƴi kon. Boneeji heewɗi, si a battini, ɗi accataa aduna. Piiji heewɗi no waɗa hay o réseaux sociaux ko faandiɗen ɗo, yimɓe pibiliya. Ka aaden e ɓeyngu mum piiri, ka gorko jokkiti ɓeyngu mum, wirti ɓe henndo ɓe pibiliya. Ɗum no tawa e palje. Tagaaɗo ko yo surro, alaa mo alaa ko wiyetee sekere ka nder ɓernde mum. On o alaa ka aduna ɗo. Neɗɗo bee neɗɗo no jogii sekere. Mais sa wirti ara a bonnii mo, a bonnii aduna makko on. Tagaaɗo ko yo surre. Enen ɗo fow ko en julɓe. Ko en juulayɓe jannga. Toro yo Allahu Lanɗo yaafo en. Yaafoda en e mawɓe meɗen ɓen. Est-ce que ɗe weeɓutude ko waɗeten kon? Hay gooto weeɓitataa. Mo bee koy no surri. Ko toroɗaa ko yo Allah o yaafo ma. Woɓɓe non waɗay bone haa para, yi'a bone nokku goo tun jokka haala. Ɗum waɗataake. Kala ko yi'uɗaa yo heƴu e maa. Tentinii wano jaati wujjuɗo. Tentinii wano jaati nanngidaaɗo e debbo. Tentinii sekere nde yi'uɗaa nde tawata, nde ɗo sa yaltini tun a bonni aduna on tigi on. Wata haalu, yaw haa waajoɗaa mo, hakkunde mon, hakkunde mon. Toujours Pular no wi'i, aduna okkan surran, ñawlan surran. Mais ɗum ɗon gaynii haala kan. Okkan surran, ñawlan surran. Ko honɗum kadi waɗata yeeso ton? Ko woni wo tagaaɗo ko yo surro. Allah no teddini tagaaɗo, enen kadi ko en teddondir. Mo bee teddina ɗimmoojo mum, surra ɗimmoojo mum. On karamokoojo ɗon, ko ɗon o heɓiri battane moƴƴe hakkunde makko e o taalibaajo makko. Taalibaajo on ko weltori, ko ɓaa surra, ko ɓaa wirtaaka haa wa'i non. Sinaa ɗum ko heɓi jawdi kon ko zéro wonata. Walla sa o décourage o, ronka ɗaɓɓude jawdi. Woɓɓe ko non kontinirta nekka wona bandi. Wona e piyegol, e sokegol. Wona e ɗum ɗon tun, ɓaa haray wirtike accata. Rewɓe kadi jokkiteteeɓe ɓe yahay haa tawa jooni a wirtiiɓe e kawte, a wirtiiɓe e ɓiɓɓe maɓɓe. Han kadi ɓe tawa hay si ɓe acci alaa sens. Awa kala ko waɗuɗaa e sutura, yahay e sutura, acca e sutura, wona kadi no newori. Haray ngol taalol ɗo kadi ko nii ngol yaari, ko moƴƴi kon fof hiɗen tori yo Allah waɗu hakkunde meɗen. Kala ko tawata hino boni, hiɗen tori yo Allahu Lanɗo pottinan en kala ko boni. O fewna en en fof meɗen, o tega en e laawol siraatal mustaqiima. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma ñëwaat tuuti rek si olof bi. Fii duma mun a nettali léeb bi yëpp. Mais dinaa cof tuuti rek pour gars yi mun a comprendre. Kii dafa am koo xam ne mag la, ku mun a yar la. Dafa yore ay taalibeem. Taalibeem am koo xam ne dafa sàcc xaalisam. Ba mu sàccee xaalisam, ou bien mu koy siwal ne def nga lii, def nga lii, mais daf ko def si pet. Yedd ko si pet. Yedd ko si pet sax, dafa jékki-jékki rek récupérer xaalis bi, dafa récupérer xaalis bi si sutura. Ki ko jël sax moom si boppam yëgu ko. Daf ko récupérer. Dugal loxo yi si poche bi, parce que dafa taxawal ñi bëri, rangaloo leen. Dugal fi loxo bi, dugal fi loxo bi, génnee ba daje xaalis bi. Parce que taalibe boo xam ne dañ ko andi woon pour jàng, mais xam ngeen ne jàng, soo dee xale, da nga yaakaar ne gars yi dañ la bañ, fekk yow lañ gën a bëgg. Moom nag daf bëggoon daw, sàcc xaalis bi, mais seen oustaz lan la def? Dafa def ndànk, rangale leen ñoom ñëpp, génnee xaalis bi si poos xale bi, weeru ko, kenn yëgu ko. Xale bi dem ba màgg, Yàlla may ko alal, mu andil oustazam xaalis bu dul jeex, ak sérité bu dul jeex, ak dépense bu dul jeex. Ndax kontante loolu, parce que dafa xalaat ne kii ay su ko weeroon, kon adunaam dina tukki. Lépp lu mu munta am si aduna, dinañ naa ne kii moo sàccoon lii, kii moo sàccoon lii. Xam nga benn affaire bu bon, bu xasee ba xew, moom la ñuy gën a siwal sax lu baax li. Dafa mel ni nit ñi seytaane la ñu gën a àndal. Parce que day am benn affaire bu xew tuuti, nit koo xam ne dafa xaw a kii tuuti rek, sàgganete si WhatsApp yi ngeen di fooyee, mu génnee, fekke cëram feeñ rek, gars yi génnee loolu yëpp si Facebook, génnee si internet bi. Mais lu baax li ñu bàyyi ko fa. Mais lépp lu nekk si àdduna na ànd ak sutura. Boo may may sax na doon sutura, boo may yedd na doon si sutura. Sutura dafa baax si doomu aadama. Loolu laa doon nettali histoire si pël bi. Jërë ngeen jëf. On jaaraama.